من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم en bi alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah wela so Allah wela mo hunde ko ni ne wonirta so Allah wela mo jingande mo kala jidda wonira ko non tigi wonira jomira subhanahu wa ta'ala wadiran tuba ni jotteden Allah gondo Allah mi wata wonde Allah ni jotteden goddo godal woni sirru godal wonde kala wodi e godal ngal annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam en jettimo jomum wela welnori ko wela to welama wela nde wela kadi ne wela en jettimo jomum subi subru no subi subrum o habrdum no subi kadi no subi ni jettedo non gondo godal woni sirru godal hunde kala wudi godal gal annore Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam kando yettede mo hanani kadi yeddede mo jottolu mudum jogiiɗo puɗɗi kono non ɗe ngalaɗo ɗe kaadi ne garɗen nder leydi Allah ndi asaman o tiime meɗen en jetti Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam sikki ala musidɗo mon Demba Abou Sow animateur moɗon de la DSTV Diaspora Sénégal TV so wiyama Diaspora Sénégal TV moni fof ina andi ɗum tigi rigui hande émission moɗon Fawru Fouta émission moɗon Fawru Fouta ɗo ganduɗa ko Demba Abou Sow he addande moɗon kala e saaha kala dimanche e invité so tawi noon ɓe mbi adanaji ko ñalawmaji gorle jontaɗo fof noon beele aynoya hande machallah gadduɗen ɗoyre ko wambaɓe meɗen tigui rigui machallahu wambaɓe meɗen gadduɗen ɗo hande hono Abdourahmane Oumar Boulo Ba to Fummi Haara Jobbe technicien noon no wawi ɓeydande min volume o seeɗa wala moƴƴi no mbiɗen ni hande gadduɗen ɗo ko wambaɓe meɗen no kewɗen wiide kala e saha jontaɗo fof beele aynoya hono Abdourahmane Oumar Boulo Ba gorko bambaɗo machallah gandaɗo nanaɗo tawi ko Fummi Haara Jobbe ko ɗon woni jatti muɗum eɗen gonte o mo ganduɗa ko Abou Mamadou Niawru Seydi Ba Pullo gorko mo Tamba Kunda hande machallah Seydi Sow Pullo Juba Adama Sow walla mbiyel Cuɓa Adama Sow mana Sow Pullo Sinthiane Sinthiou Garba ko ɗon woni tigui rigui gallunke mabɓe machallah jaadiɗo mabɓe guiɗo mabɓe sehil mabɓe nde wonno noon ɓe mbi jontaɗo yahata goto jontaɗo yiiɗa yewede machallah ko gallugue e jontaɗo o woni Cuɓa Adama Sow gorko mo Sinthiane Sinthiou Garba ko musidɗo mo Demba Abou Sow gorko mo calage gale yomɓe bukke jeejoga kalliri guesa fasba huufi caméra o ina yaltina ayaw meɗen aduna o kala anda tigui tigui holi ɓeeɗo jooɗiɓe ko Amina Ndiaye debbo mo Agnam Goli kanko waɗaɗo golle joɗɗe jubbuɗo Seydi Mana Ndiaye to résultat technique ne heedani men toon on Oumar Ndiaye
golle makko jooɗi moƴƴi peewi eɗen calmi noon la directrice Sinna Sall eɗen gandi kadi DG Seydi Abba Sarif toon to leydi France eɗen calminamo eɗen juuromo so ɗum ɓenni haade mi ruttade invité ji meɗen Amina Ndiaye amin jiɗi arde ɗo tigi tigi e publicité o mo ganduɗa ko ceerno joni joni ɗum noon Amina Ndiaye mbaɗa affiche photo ngo yimɓeɓe jamanu o Diaspora Sénégal TV ɓe ganda tigi tigi oɗo woni ceerno joni joni ceerno Mahamadou Diallo machallah joguiɗo ko laaɓi diaspora fof kadi ina andi ɗum ne nani ɗum téléji Sénégal fof ina gandi ɗum e nder dunde Afrique kala machallah ina andi ɗum mbiya Mauritanie Sénégal mbiya leyɗele Mali Afrique meɗen central Afrique meɗen ouest machallah aɓe gandi hol goɗɗo ceerno joni joni keɓɗo gandal ko jomiraɗo subhanahu taala rokkira nono welira o rokkira no wela o rokkirta ma Allah yiɗi non rokki hebbinat Allah rokkima gandal machallah lamgal on woni ceerno joni joni haalo pular noon mbi dabaɗe saɗani saɗi ko daftoɗa mo dabirɗa rowane on adda goɗɗo on adda goɗɗo on woni ceerno joni joni gonɗo toyete ananide croisement Ngehor campement Ngehor ko ɗon hande tawete waɗani kadi usine glace ɗon woni ananide ceerno joni tawete cafrowo dendagal machallah kala caɗele rafiji ɗi yimɓeɓe gontata hande rewɓe worɓe gonduɗo e humre gonduɗo e liggey gonduɗo e anide badanal mo ganduɗa cattiraɗo ɓesgu an to banggue gorko wonko cattirɗa an to banggue debbo wonko cattireɗa rafiji coomiɗi hande goyeteɗi jambitteɗi tawi koto banggue traditionnel safara traditionnel liste kare labɗo ceer udditare dendagal ko nen ina ñaago jomiraɗo subhanahu taala Allah woni baɗowo Allah woni jaaboroɗo Allah woni ñaagueteɗo rokka ina jogui noon sababuji no gardata neɗɗo o hoyno jomiraɗo subhanahu taala o waɗanam kaja rokkam kaja sababuji ɗi noon hono mabɓe ndeɓa ɗon falilay alhamdu kiro wirdude kaldo e kurus ko laaɓi on woni ceerno joni joni numéro makko téléphone noon son jiiɗi hebde mo pour ha ɓuura yaajde ha ɓuuran andude tigui tigui hol goɗɗo ceerno joni joni tawi won komin mankiri ɗo so on nodde e numéro makko téléphone dendagal kono ɓuura labde mo on kalde ceerno joni joni hol numéro ceerno joni joni toon to croisement Ngehor numéro ceerno joni joni oɗon mbawi wadde 77 mbaɗon 608 mbaɗon 61 mbaɗon 83 numéro ceerno joni goɗɗo o oɗon mbawi wadde 77 144 mbaɗon 79 mbaɗon 20 ɗiɗo goni numéro aji ceerno joni joni tawete toyti anide croisement Ngehor waɗani usine glace dendagal safaruji men gadanteji anide mana traditionnel ɗum woni hande ko safra ɗum no Amina Ndiaye dokka min tigui rigui publicitaire vidéo o mo ganduɗa ko ceerno joni joni toyete croisement Ngehor ɗum noon bandiraɓe diaspora kettoɗe ceerno joni joni jiɗo jokkodirde makko fof numéro aji makko nan ɗon inchallah jokkodiren makko. Assalamu alaikum bandiraɓe Sénégal ko jooɗi e Europe e Sénégal e Dakar e Gambie e Guinée Bissau Guinée Sékou Touré Mauritanie Europe États-Unis min ceerno joni joni mi salmini dendagal ko jooɗi e Europe e Sénégal mi salmini kala pullo kala mbiɗo mbimami min ceerno joni joni kono nosotuji Bosco Mamma Ndiaye
ɗin duuɓi woni ha Maroc arde Dubai gonnoɗo Gambia min e Moussa Camara radio baño baño gonnoɗo télé Noa Sono gonnoɗo radio Diawago e radio Tamba gonnoɗo Richard e Ndar hormangaji gonɗo e radio Dakar gandaɗo radio Dakar ceerno gonnoɗo radio Guinée Bissau radio Kolda gonnoɗo radio Banjul mbiyete Moussa Camara wonto Diawara ceerno Seydou Sandini gonnoɗo radio Diawara keɓɓo gandal morso e keɓɓo gandal gaynare mani ko farabana mande keɓɓo gandal tumaki tellideni tene mo baƴaka e gaynare mi capanɗe nayyi mine ayna gayna kay heɓɓi gandal kumbel o ene mbiɗe ila seeɗo ene ko haɗoe hande meeɗa arde Dakar yimɓe inde am e Abdoulaye jakki inde am ceerno ari ga meeɗa nadde Dakar meeɗa nadde kees meeɗa nadde subalɗo lekki meeɗa arde Bamba lekki min ceerno ari sen campement hen isi galata kala gonɗuɗo e baɗana enen mbiɗen dabar walla kaɓɓol walla kala ko keɓɗa yakko kala ko keɓɗa jaara caggal walla reedu ma walla manimma moƴƴani ndiyam mani yimɓe heewɓe nen gujji haala am ka gujji inde nde ina jaaha Dakar en keesi en Touba en leyɗe goɗɗe ha Mauritanie ha Fuutatoro wiya hono mum ko mi volume o yo ɓeyde seeɗa gujja inde am nde ɓe liggora gaccu bandiyaga gaccu tappal gaccu télégal meɗa nadde Dakar leydi en jaa yiri makka jogo gandam rewɓe ceerno salmini kala jogiiɗo ñaw waɗi paralysé walla émoli e nder walla sokaɗi walla aɗa hooli walla waɗi paralysé walla ɓanduma maayi walla hoore walla jiiɗo walla yeyata barogal walla ɓernde ma no taƴa a wondata yimɓe walla galle ma bonnama walla bitikaji ma bonnama kala ko keɓɗa bona kala ko guiɗoɗa bona kala ko bona ko añƴi walla an ala foɗodire ɗoygal laamu ala foɗodire place laamu walla aɗa yiɗi lamade leydi walla aɗa foɗodire laamu walla aɗa jogui caɗele aɗa foɗodire debbo walla galle walla leydi walla laamu walla place ene jogui ɗum wattet ɗum eyyi voilà on kettima ceerno joni en cuwa gasnude o ma en gartoyo e vidéo inchallahu rabbi vraiment machallah oɗo woni ceerno joni kolɗi yo gañ oɗo woni ceerno joni oɗo woni ceerno joni gonɗo to ete croisement Guékhor waɗani usine glace no mbiɗen ni machallah joguiɗo ko laaɓi gollowo ko laaɓi nunɗuɗo kadi eko waɗata en keɗima ɗo rewi eɗo rewe téléji eɗo rewe mana radio ji kadi sikki ala heewi kadi ɓe jokkodirɗen e ɓe o jokkodiri tawi machallah ina jii hen aafiya ina jii hen ganduɗa hoore ma e ko jinno ko ɗum no en jettiri ɗum Allah no mbiɗen ni kanko ceerno joni gonɗo hen e croisement Guékhor son jiiɗi hebde numéro téléphone makko haaldude makko e on saaha keɓon renseignement ɓurɗo labde eko Demba Abou Sow haali oɗon mbawi wadde 77 mbaɗon 608 61 mbaɗon 83 numéro makko goɗɗo o oɗon mbawi wadde 77 144 79 20 ɗum ɗo woni numéro ceerno joni machallah cafrowo gana gollowo ko laaɓi mbaɗowo ko laaɓi nunɗude ko waɗata machallah gorko joɗɗo gandal laaɗo reedu eko waɗata ko machallah e gandal mum goɗɗo e croisement Guékhor
ɗum noon joni o Abou mana Seydi Ba Pullo e wondude Abdourahmane Seydi Ba Pullo bisimilla moɗon calmi noon diaspora o jogonayi windere ne ketti moɗon bisimilla moɗon e jam hiire moon wiɓe fulɓe jam wiyete moon jam ñalle moon ko windere nde yaari noon min calmini wiɓe fulɓe tan walla mbiyen funnague hirnague e sahale ɓareeri 4 poye cardenu en calmini kala keɗotoɗo DSTV diaspora Sénégal walla jeeɓowo en calmini ɗum calmitimama seydi hande kadi ko wamma e moon jooɗi ɗo hande mbiɗa jooɗde mawnam ba Abou Mamadou Niawarou to e Tambacounda e ammi ba Abdourahmane Oumar Boulo gorko fummi haara jooɓe jooɓi jambiram cikalon cakalon ñalla ka wani mbala beldani gore en jooɗima ɗo hande e Mangu Gure capital Sénégal woni Dakar en jooɗima DSTV diaspora Sénégal ko weltinde kala ɓi pullo mbiyo mbimi e mbimami alhamdulillahi hande en jettima Allah tan en jeeɗima ɗo e suudu saktirdu Ayawo Gannu DSTV diaspora Sénégal TV diaspora Sénégal TV en mbiyaɗa hande jonde nde ko jonde fina tawa ko jonde asli ko jonde pulagu e mbambagu e gartan tawɗen jonde fina tawa ko bani aadi en battira hakkillaji mbaw humdude kala haajuji aduna en jooɗima ɗo hande noon en finan kala ɓi pullo nde tawno sa wi labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba gonga ne wiya noon de so wiyama pulagu noddi ndimagu inde ko noon en mbi fulɓe aynaɓe en mbi fulɓe sippoɓe en mbi fulɓe aynoɓe en mbi fulɓe commerçant ji en mbi fulɓe jooɗiɓe e bureau ji hande ko Abdourahmane Oumar Boulo wondude Abou Mamadou Niawarou Ba Seydi Ba en ko minen jooɗi ɗo hande e diaspora Sénégal TV gonga DSTV ɗo e cuuɗi men Dakar miɗen calmina ɓiɓɓe fulɓe ɓe pullo demowo e pullo gaynako pullo gawowo walla mbiyen jibinande Afrique e rewɓe Asie e Australia e dunde Amérique kala to ɗemgal pular haalate en calmi ɗum hannde e oɗo jamma calmitimama nde tawno aduna e tawangal tan goto fof ko tawdi bamum ko so fini ko ɗum dawarata jeere gonga inchallah hande son jooɗima ɗo DSTV diaspora Sénégal en jaggui jaru buuɓaɗo gala guelajo mbaɗɗen tan ko tawɗen jinnaɓe men inchallah ñamde to bamum ñamanno wona ay beene jeeya gonkay Fouta Tooro Fouta Masina Fouta Hindi ha to Nioro en calmini ɓiɓɓe fulɓe ɓe tan kala to ɓi pullo wawi wonde e dunde Baba Adama hen en beltini ɗum nde tawno en jooɗima ɗo hande ko ha beltinen ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami mbiyo mbimi e mbimami fof ko ɓi pullo Yes.
inchallah hande mi joddima e Abou Mamma Ñawru donc giɗo Ba Abdourahmane Oumar Boulo dila min jaadani e téléji min jaadani e radio ji dila min joldani e auto ji dila min joldani e saretaji dila hamin puɗɗo e alhamdulillahi rabbil alamina yettude Allah e julde nelaɗo Mouhamadou ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe e seereɓe sandaji e baydaji e jarnade ɓiɓɓe fulɓe kadi ko darnimi leñol ngol ko wayno Yero Doro Diallo Mamadou Madja Paté Diary yo Allah ɓuuɓan ɗum ko wayno Tidiane an walla mbiyen Elas Tidiane an yirmede wone mabɓe kisan Allah yurmede wone mabɓe gande ma Dagana ha yetti Nioro Mamoudéri leydi Mali Mamadou ma Dalla ha yetti leydi Mauritanie ha leydi Sénégal ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe goni hen ha Europe ha Asie ha Océanie mbimi e mbimami ƴewde caméra o huccire caméra ndeka noon en calmini windere nde huccire caméra o nde tawno aduna ko fina tawa tan mono fof ko tawri bamum ko so fini ɗum dawarata jeere gonga kay inchallah hande so Ba Abou Mamma Ñawru jooɗima Ba Abdourahmane Oumar Boulo jooɗima min kuccidire aduna o nde tawno hande jamanu o ko jamanu civilisation gonga mondialisation nde tawno aduna ko jiiɗa ko yahata tan hay goto ko fadani goto fof yo hoccu paɗe mum rewa e jamanu he eko en beltinima jamanu o ɗo e leydi Sénégal gonɗen Ba Abou Mamma Ñawru sa joddima e Ba Abdourahmane Oumar Boulo ma dañ weltare saabu ka giɗo sanne gila hanki taw hande arani en dewɗi kala ɗate aduna bisimilla ma ɗo e DSTV Diaspora Sénégal Sallu Fouta bandiraɓe sehilaɓe sagalitude Allah e nelaɗo mum yettude nde e baba jinnaɓe tawɗen jetta seeɗa min ɓe kadi ha woni gonga en gari hande yewtude leñol ngol leñol men ɓiɓɓe fulɓe e Demba Abou Demba Togara Baba gardiɗo DSTV Diaspora Sénégal en jooɗima hande en mbawa haalde ɓiɓɓe rimɓe moƴƴuɓe en mbawa haalde anduɓe leñol ngol min Ba Abou Mamma Ñawru Ba Abdourahmane Oumar Boulo Ba Abdourahmane Oumar Boulo giɗam sehlam koko bambaɗo mo jaadumi e Pulagu min jaadi to weeli min jaadi to metti o gorko bambaɗo alhamdulillahi rabbil alamina Allah mi tañide an hakkude men jaadi kadi wona yidde funti wona yidde temerde ande yidde temerde ne woodi ahawde aɗa jiita e balla mbasa faminirde mum malla wasa wadde ma hakkille kono oɗo bambaɗo tan to wawi woni min kumpidirani so tuba adama galnuka amen kanɗo hejjitani ɗum nde tawno ɓurani ndon barke minen ñalade soode e so tuba adama min gara min jewta pula
bandiraɓe ceerno Amadou Diallo noddirteɓe ceerno joni re nde tawno ceerno joni ko ceerno ganɗo gonga tawɗo gandal donɗo gandal isa Seydi Diallo omo roni ɗum omo tawi ɗum alhamdulillahi rabbil alamina Allah kanko ceerno joni tomi jooɗi fof min ciftoranmo min jaha e téléji min jaha e radio ji min mbawa wuttude golle amen ɗi kanko ceerno joni mbawa haade gole wole ɗe o waɗi pula ko heɗo nde tawno ko labbo woni dikko pulo woni Samba Gombaɗo woni Demba Diallo Guéra ndema e gaynaka mbiya noon de re ceerno joni ganda de ko wambaɓe ma seelaɓe ma rendaɓe gurnam aduna haade balle nde tawno aduna ko yidde tan woni hen kanko ceerno joni mi tawi wona yidde hakkude amen wona yidde kalis tan ala re ande sa yiɗi bani adama kalis yiɗani ɗum gonga sabu kalis o gasi tan o woppat ɗum jaati ne seli Seydi Ba par ce que neɗɗo hoto ƴeew dañal mum tan hoto ƴeew basal mum tan ƴeew ko Allah waɗi ko ceerno joni ganda minen min ƴewranimo jawdi gonga minen min ƴewruma ko enɗam gonɗam hakkude men ɗam e tawno enɗam pulaɗo e mbanga ko famɗani Ba Abdourahmane Oumar Guulo ko noon Ba Aboumama Ñawra weltanama Ba kadi mbiɗe wasoro bandiraɓe woni ɓiɓɓe wambaɓe soɓe gaari ɓiɓɓe fulɓe eɓe tinno no feewi gonga wona ñaguima fulla haɗima tan a wiya woppi ɗum ala ɗum ko haala Seydi Ba fulla ɓuuri yidde wadde